jam gen waali fini wiyete men ñande hoore biiru nogas jeenay jolal ujunɗiɗi e nogas e joyi ina hawre jeeɗiɗi dew hor dayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo pasiragal wambaɓe ko wambotoɓe e keeceje yimɓe ɓe ceerdani joomiraɓe ñaañooji kolli weltintunoɓe pittaali ɗi ngamani ko jiyaago woni ko woodani e rendo yaadani haa cayi min jaɓani ko wiyete jiyaagu min gonɗinani ala ko sernde en so wona ɗe mecce ɗe en ndendani ngam guurdigal ɗe peccodirɗen en ɗawdirani mate ɗe mecce ina kaɗa ena resodirde elle en jiidani tawa yumma e baaba men ko gooto ceerani so ɗum haaɗi ena resodirde e fasnodirde mate en paamani holko teskiɗe kinɗe pawɗe en ceerigu elle en jiidani so wona wasde famde wadde ko hanani so serndude koye men elle e o aduna en potani bandiraɓe goppen malal e mamadi hande hanani haalnani ɓi joom jaltaɓe jaggodin e jaalade yo pasnodir kinɗodirani komin sukaɓe hande e yonta amen min jaɓani min ceerani kala mo jaɓani ɗum e o saaha amen e ngu ñalngu yo andu o teddani kuɗol Cheikh Oumar Ba yurmede gueno yo won e makko kanko e dendagal maayo duɗal Pulaar Murtoɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen